woni badiam haalanma ɗo cangol hannde ne heewi hannde kay ko teɓgol wi kon jeeɓe ɗum ɗo o kay hannde ngol heewi teɓ ngol manki noon angol manki ngol manki seeɗa ayi ɗo fof ndiyam ayi ɗo fof ndiyam ɓolam wonde ayi ndiyam ɓolam ndiyam wonde gasetani ɗo kay ñettoɗa ngoralɗo ay ɗum ga kaƴil woni ga ayi kaƴil nan ayi yo uuli fo ayi koko muti tan ayi ɗo ayi wa on lumbi wa ayi kono murto kon fo ayi heeyi hande seeɗa de yo hay joni toɓa ayi ay ko mbaɗo nayi ayi ay ko mbaɗo nayi no ɗum toɓirte gila subaka tan ha 5 heures koko toɓat tan ɗo kay hande ko ni tan amaɓe lende gon caggal cangol koy Ousmane de jolay maro suusa jolde kono Ousmane de hulire eɓe dirrat Ousmane de woni ɗo la ilaha illallah koɗa hulire ale la mawnani misi wa ñigol cangol hande kay hande anani ko heewi tan ha horti